ñaagade du'awu e ñaaganade bandiraɓe fof jaam Allah e kisal yo won e men wona e dendagal windere nde kala e sikki ala bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hande de woni yewtere men koko fati e banggue hoolade on mo anda e banggue hoolade on nokkuɗo o anda e banggue hoolade on galle mo o anda beela ko hunde hande ma en gaddu hen yeruji bandiraɓe sehilaɓe eɗen jii ɗeɗo balɗe en jii gallodiral seeɗa ɗeeɓi wadde yoga e musidɓe yoga e bandiraɓe tawa kadi ko jiitɓe ɓadodirɓe horsodirɓe hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo hakkude jinnaɓe e ɓiɓɓe tawa ala ko waɗi ɗum so wona hoolare ha hoolare nde ɗeeɓi wontude caɗele bandam en e sikki ala paaɗen ndeɗo jofande koye ɗiɗo téléphone ngaji ɗi gurduɗen hande tawa ko téléphone ngaji ɗi kuntorten jamma e ñalawma téléphone ngaji jawɗi koyɗe jawɗi ɗemɗe jawɗi woɗɗoyde no feewi en jii hen caɗele e yiyande men garaten ko banggue holko addi ɗeɗo caɗele e sikki ala holi on neɗɗo joguiɗo e ɗiɗo téléphone ngaji tawa ko ɓen bandiraɓe ɓe ganduɗa kuura ɓadaki ɓe no feewi saaha foof aroɓe nokku ɗo dental tawa kadi ko ɗon courant woni yiiɗa sarsude ɗon téléphone mum kono tawa téléphone o ala mo sokotako garɗo foof sa huɓɓi tan huɓɓa tawa kadi foof arori en jii hen caɗele mawɗe caɗele ɗe ɗe juuti kadi ɗe muusi ɗe kersanide wondo ndeysan tagaɗo hay goto yiiɗa hersu mataw gacci en ɗum keɓtore tan kono tawa o yiɗano ɗum en jii goto e musidɓe addi téléphone mum waɗi e nokku mo ganduɗa ko nokku dental wona an tan goto wona min tan goto wona kadi mo jiitɗa tan wona mo jiitmi tan ko yimɓe foof kawrata ɗon o waɗi ɗon téléphone mum goɗɗo ari caggal makko o ƴetti on téléphone o naati e nder téléphone musidɗo he suɓima wotoroyi cuuɗi tawa ko dente hono no gadorɗen téléphone ma waɗa dente kewɗe o suɓima hen dental gotal o naati toon o joopima goto e mawɓe ngal dental walla ko yiɗɓe ngal dental korsinaɗo e dental he o haale makko haalaji coofɗi haalaji bonɗi haalaji muusɗi mettuɗi ha taki bandiraɓe hewɓe mettini ñiŋi musidɗo o ñiŋoje cattuɗe yoga e mabɓe ƴetti musidɗo o naati e makko jennimo haalimo ko muusi ɗum foof de kanko omo jokkoy haaju makko o tinani hen hay hunde bandam en nden o arti o daari noddirguel makko o tawi hen haalaji muusɗi mettuɗi kersaniɗi mettuɗi nande ndeysan kono machallah ko neɗɗo teeyɗo muñɗo ganduɗo kadi jarabi ina arira e kala sifa o wawi jabade andinde bandiraɓe wona kanko e kono noon haala ka ko ɗo ko woni bandam en paami kala ko kooliɗa e kala no kolorɗa tawde kay a yeehi ha ƴetti pellital natde ɗiɗo téléphone ngaji a ƴetti pellital jogade hono ɗiɗo sifaji ɗi ganduɗa téléphone mo ganduɗa hay sa woni nder suudu si aɗa haala hen kam andu ko e bedda gonɗa si aɗa haala hen andu ko e boowal gonɗa si aɗa haala hen andu ko an e yimɓe fof kaldata wona an tan goto wadde ina foti suɓede hen andude ko haali e andude no haaliri e andude ɗo haalata e andude ko haalata e andude ɗo hannata haala mum saabu toñowo eɗen paami toñowo kañum ko toñowo tan ala foof bawɗo waajade toñowo ha o jaɓa woppude toñangue mo ɓernde mum fiksi wonde toñowo bandam en on ko toñowo tan wadde musidɗo an mo ganduɗa aɗa jogui téléphone aɗa wonde yimɓe nde wondo andude yimɓe foof wona ko weeɓi bandam en yimɓe ina jahda ina kalda ina jalda ina ñamda ina jooɗoda
kono wallahi tawa ɓe gandodirani. Holko woni andude neɗɗo? Si tawi ko namdal jabowol ngol ko andude neɗɗo ko ma ganda jikku mum. Te noon eɗen gandi andude jikku neɗɗo de wona ko weeɓi. De tawno jikku koko suuɗi, de tawno jikku wona ko feeñata, de jahata ha ganda jikku gondijo ma. Ɗum ko dawal juutngal ɗum namdi bandam en. Kono kawren han, kalden han, belden han, gandodiren han, kolodiren han, bandiraɓe, ɗum wona ko laaɓti. So tawi neɗɗo ari joguima on téléphone mo ganduɗa téléphone mum sokotako, o alanamo feere wonde, beele wadde so ari ina sarsa téléphone makko nokku goɗɗo, kala ɗo wawi won, kala ɗo wawi arde. Hayso tawi koye galle omo hooli ɓen ko musidɓe, ko enɗam, ko famille, mati ɓernde mum wawa rokkude ɗum won goɗɗo bawɗo arde caggal mum waɗa ko fewani. Hay oɗo musidɗo ñiifa téléphone mum kam ha laaɓa, walla si ɗum ala ko neɗɗo famɗi yaajede foof, so tawi Allah okki ɗum yaajede wawde sodde téléphone, a eko famɗi gandal fo hay sondo kono way kono Mamadou Ibrahima Sow o famɗude gandal to banggue jangde. Mbete o wawa yillu musidɗo o waɗa almudagal e juuɗe makko fodde ko ina huntoro wawde sokde téléphone mum e wawde wadde hen tawa ko kanko tan wawata udditande hoore makko. Ina sella hay si tawi ɗum weeɓani, eɗen gandi ɗum heeɓo yo neɗɗo feccor ɗum e haajuji mum, saabu ɗum ɗo de ko caɗele muusɗe, ko caɗele kersaniɗe, kadi ko ɗum caɗele jurmaniɗe. Sababude ko toñangue e dow toñangue woni ɗo. Te toñangue foof saabi ko on mo ganduɗa o addi téléphone mum, kala ɗo heeɓi sarsa ɗon, nokku fo ɗo keɓɗa an téléphone ma ko ɗon goppata. Bandiraɓe, ma dañ ñalawma hono oɗo ñalawma muusɗo mo oɗo musidɗo dañi, sababude goɗɗo rewde caggal mum haala ko fotani haalda emo fotani haaldu. Nanɗo foof wiyata koko oɗo, ɓay goto foof yii wona ko neltira, koko haala direct, ko ɗum tan jomum en mbawata jaggu kokoɓe jii ko. Ndeysan caggal ɗum jomum heeɓa hen mette, kadi wawa happo hay goto heddo ina sikka bandum en, ina wiya mbiɗa sikki ko kaari waɗi ni, walla mbiɗa sikki ko kaari waɗi ni. Haade ɗum foof hanno musidɗo o kanko nde o heeɓi téléphone makko, o jangga holno téléphone sokkirte. E sa joɗɗinima beele so goɗɗo ari so yiiɗi huntorde caggal ma o waynakima o ronka, ɗum ɗo kay wona ko juuti, wona ko satti, ina janggo te kadi ina faamo. E holko jiɗɗen wiide ko bandiraɓe sehlaɓe tedduɓe, ala saago ndentoɗen yoga e men ina ndenti machallah, kono ala saago ɓeyden rentare to banggue hoolare ha tengti. Ɗum ɗo ko wiyete réseaux sociaux. Réseaux sociaux wona ko holni, de tawno hewɓe ina dañi hen caɗele, taw wona bonde, wona añande, ko majjere. Eyyi so tawi noon ɗum ina woodi, eɗen gandi e ɗum woodi, inami heeɓa, inama heeɓa, ina heeɓa goɗɗo, holko haɗi etoɗen janggande ɗum hay soko seeɗa ko mbawaten huntorade hen. Mataw jangdi kam ko raɓɓiɗi foof fodde no cokirta téléphone ma o kam ma waw janggude ɗum. Te eɗen gandi sa soki téléphone ma, si aɗa sokta ka foti suuɗ, tawa ko an tan jogui ngal gandal e ngon humpito, mbasen yahrude min de mi sokata, mi ñifata, ko neɗɗo yiiɗi foof ma waɗ, koye mum artata. ɓuuri musde ko hadde ɗum ko on waɗi artoyde mum, tawata ko an ko ɓuuri hewde ko a ƴetti ɗum. De tawno mo fotani mo wi so wi'ima tan, kala ko gonɗa muñowo ma ɗum musma, saabu on ina wawno wadde ko ɓuuri hay ɗum bonde. Wadde bandiraɓe, eɗen ñaago rendo ngo, eɗen ñaago leñol ngol, eɗen ñaago yimɓeɓe goto foof yo tinno no waɗi ni ha wawi dañde téléphone, wawi wadde hen WhatsApp, wawi wadde hen Facebook, wawi wadde hen yoga e gueɗe kutorɗe, nde o tinnoto kadi ha wawa huntorade ɗum taw koye mbadi peewal, taw o lorotako, o lorata. Ha hande eɗen ciftina bandiraɓe, gonɗen koye yewtere men, yewtere moon Daŋki yontaaɓe, ko heewi ɗoftodirde moon Kalidou Oumar de e bande men debbo Sokhna Guirladio de, ko noonne kadi Diallo Houleye Samba Houleye Raky Baydi, bambaɗo men cosaan Demba Yero Malal. E hayso tawi en jiyaniɓe, eɗen jokka ha hande koye nde ɗo yewtere pawiɗen. Eɗen gandi hande ko ngal ɗo dawal garɗen, nde tawno
e ɗiɗo dumunnaji ɗum waɗi kadi en tini en jii muusi en ala ko mbawɗen hen ko ɗum addani en suɓade ngal ɗo daawal paaɗena hengal e rentinde e tengtinde e ɓesdade wawde wallodirde e golle he tawa goto foof ina heeɓa sago mum goto foof ina deeƴa ina suuro nde tawno suuritare ko hunde musde eɗen gandi so tawi an woni a tinani hay hunde a matani hay hunde ha haala arema so tawi aɗa hawji haala ka sa renaki ka ittat hakkille ma gonta kangaɗo hono no musidɗo o ni joɗade aɗa jokki hajuji ma aɗa doga e hajuji ma ha gara tawa haare mawde e nder téléphone maɗa goto foof ina dari ina sirgini ina wakki ko haɓorte ina haaɓe tawa ko an haɓate ndeke tinani wadde en paami ɗone bandiraɓe eɗen ñaago bandiraɓe nde ɓe ɓeydata teyde e rentade so tawi a nani e neɗɗo a neɗɗo ko surtout ma téléphone a nani e téléphone mum haala wonno ko siforta haade ko mbatta ɗum ataka ɗum yenna ɗum ƴatto ɓayde kay a feera ɗum yiiru mbete wawa noddudemo téléphone normal so ƴo ƴetti ganda ko kanko kaldon mbiyama an kam holno mbaɗirɗa ko mbaɗɗa ko an de waɗi han ko boni si on kaldima on pamodir haade ko natata tan direct natda e fitine natda e seyɗani aɗa yennamo aɗa dukamo aɗa ƴattomo caggal ɗum paamoya ndeke wona kanko holko jogorɗa hebde hen bandam en e to yi andam jogorɗa hebde hen ko gacci musɗe nde tawno tawɗa ko on musidɗo ina wondi caɗele holno waddata oɗo bone ha ande wonde wona kanko an kisa garduɗa e jaygol gulgol jaw garduɗa e haare garduɗa e duko on kaldani on guitodirani kumpa garɗa tan ko aɗa laawi aɗa wuli wi'i jaw hay goto wawa nangudema kaala ha kaltora e secondaji daɓɓi keeɓa résultat laaɗɗo wonde wona oɗo an musidɗo mi namdimama hol fof no mbaddata e oɗo hankkadi hay so tawi o jaaɓi yafadema de ganda kam o sikkanma tan hankkadi ko heddi ko kala ɗo jii caɗele kam ma o siftormo saabu o siftorto ko ñande jiiɗa e caɗele e makko nde a rewani caɗele ɗe han ganduɗa no ɗe jaari an garɗa haaɓede dugdede bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe ha hande ndeke eɗen kedduɗe ɗeɗo caɗele eɗen goyatno caɗele majjere en deƴƴani ndekete ha hande ɓurɗi mawnude ina keddi e meɗen woni holɗum wasde deƴƴde wasde teyde e wasde warude seese ha ganda ko dukata ko holko tagui aɗa duka ɗum ɗo ko hunde tinde ɗo ko hunde jarde wattude haqqille ko hunde kadi jarde teskade e wawde andinde goto men foof yo tinno walla goɗɗo o fodde ko o wawi ko goto foof eɗen gandi wonko o wawi an mbawɗa ko muñidde tinno heeda muñidde woto ha woto heeb an mbawɗa ko jangguinde tinno kala mo jiiɗa eto jangguinde ɗum so jaaɓi famde an mbawɗa ko hajade tinno haaju haaɗ yimɓeɓe haalde ko boni ala foof ko ɗum nafata ko ɗum waasi nafde ko foof ɗum ɓuuri waas nafde ko on mo kalta e mum te tawa a anda ko kalta ko e dow mum taw kanko ni tinani ɗum a jogorani safrude ñaw makko a jarama Aboubacry Ba min calminima en calmini dendagal heeɗiyankoɓe hirde men hirde moon Daŋki yontaɓe tawa ko ɗo e weltare ɓiɓɓe fulɓe e sikki ala ha joni eɗen jokka wittude e goɗɗo leñol eɗen jokka e haaltude caɗele goɗɗo leñol hayso tawi famɗiri en walla ni en pamɗiri ɗum nde tawno tawɗen ko ina haale tawɗen ko ina haalane wadde koye ngoon hello tigui jokkiɗen eɗen kaala eɗen tengtina on ko ɓen moƴƴuɓe dadiɓe dariɓe kalata jamma e ñalawma ha tengti noon e banggue wasde heñade nde tawno heewiɗo neɗɗo heeñi ko fonno moƴƴu si warino seese o heeño ɗum wonta ko boni wadde wone heɓata ko ɗon heewiɗo caɗele mbaɗi tawa ina jogui jomum en eɓe pewje holno ɓe mbaɗata haaɓe cafra ɗeɗo caɗele goɗɗo keñiɗo mbaɗon Mamadou Ibraahiima Sow immoto ara arda hen doole arda hen ko sehil walla arda hen ko gandodiraɗo walla arda hen ko ɓiɗɗo leñol ngol si leñol ngol waɗama ina foti nadde hen so leñol ngol wiyama ina foti nadde hen kisa o bonna tawa tinani ndeke en paami kala ko jiiɗa eɗum jogui hoore
kala ko jiiɗa iɗum jogii jeyɗo ɗum, kala ko jiiɗa ina jogii kalɗo heen. Nde ɗo dillere dillore fof ko yaade haa yimɓe ɓe ɗiɓi faytude goto fof fayti place mum oɗo wokko. Kala caɗele garɗe goto fof dogere banggue heɗotako ngara aɗa haala tawa a anda ɗo ko kalata ko ɗum haalanoma ha paari heddi kay ƴeewaɗo on kalannoɗo haaɗi an jokkoɗa ɗon pa dow. Kono si tawi ari tan a rewti dow kay haala tan ɓolo, so a renaki ma wonko wortodiri hen caɗele naata, holɗo caɗele natata, watta wiyede hayso heeɓe kaala heeɓe nder koye mum ɓe luurata walla ɓe kaɓata. Aha gon kay saabu sa heeɗaki ko neɗɗo o haali ko a wawa jokkude jawtina yeeso, mbawɗa ko haalde kaala dow ko haali ko te wodata hen ko wortodiri. Wadde eɗen jogui caɗele mawɗe bandiraɓe, eɗen jogui caɗele wawde rende e wawde renade. Eskey ngol ɗo leñol mbiyete ngol leñol fulɓe ndaw caɗele hande bangeji fof nani duke. Kala sengo ngo jaharuɗa, kala dental ngal jaharuɗa oɗo wokko ma taw toon duko ngo sa ƴeewi départ o kombo goto, kono to gasirta to watta ko koye fof jiiɓodira korɗa anduɗo paaɗa, koroɗa ni andu ko kalata hen, donka andu an holno mbatta e holto paata. Bandiraɓe ɗum ɗo de tiiɗi, ɗum ɗo de satti, kono noon en ngoɗata e sakkude juuɗe men. Eɗen ñaago Allah joom baɗe e bawɗe o, baɗowo ko weela o waɗa ɗum to o weela, o waɗira ɗum no o welira, o waɗana ɗum te kadi on mo o weela yo waɗen e welede makko, ha wawa ha mbawen heɓde wadde ko ina nafa goɗɗo leñol, ko ina nafa en, ko ina nafa ɓesguli ɗi. Sikki ala en paami ha joni woodi ɓiɓɓe leñol ngol, te kadi eɗen jogui hen dalilu jeeyaɓe e leñol he ɓe ganduɗa ɓe mbattini leñol ngol heeɓe ko tiyatar ko jalnika mabɓe. E dokkaten yeru ko vidéo goto moni taro eɗen gandi vidéo o ɓooyi haala hemba haalanoma, kono ina jogui ɓe ganduɗa so tawi leñol ngol wayri won e dente eɓe dugda eɓe kaɓa eɓe coowa maɓe jillo e koɓe gaddi ha leñol ngol daña tugaɗo ɗon. Nde wonɗo ndeysan haaloɓe ɓe kaali ɓe duki yo yimɓeɓe ndeno nande, yo yimɓeɓe ndeno yawtinde, yo yimɓe yawtinde e nande ɗum hunde rentede. Sa nani ko nanɗa ko aha deƴƴo anani tinno fat si ɗum woni gonga tan ma ɗum feeñ. Dah yawtin ko jawtinta ko on mo jawtinanta hadde ma ɗum yawtinan, tinno namdo nelduɗon o oko taki miɗo yawtina, homo dalilu joguiɗa yomi yawtin. Holko jiɗɗen ɗo wiide ko vidéo dogatɗo ɗeɗo balɗe mo ganduɗa mo ɓooyi, eɗen gandi to o waɗa, eɗen gandi go o waɗa nde o waɗa, kono de wonno won jeeyaɓe men ɓe ganduɗa ko ɗum tan weeli ɓe mbaɗirani ɗum yo bon to banggue heɓɓe koye mumen, kono enen eɗen gandi ko yo bon woni ɗon. Ɗum wonta duko heeso puul, jamma ñalawma dukoji haareji tawa ɗo duka foof wonko fonno ɗon haale ko ina nafa. Ɗum wonta ƴattoje jaabodiral, ƴeew tan neɗɗo goɗɗo watta vidéo hono on ina jaabo o mo ganduɗa on mo haalanomo hamo gasino, so ta jaabima on hol keɗotoɗo haale hoccoye to to Facebook walla hoccoye toon to YouTube, jippine e dente WhatsApp. Nde wonno teskama oɗo saaha yimɓe teskima leñol fulɓe hay hunde ɓuurani ɓe hewde e WhatsApp o, nde tawno yoga hen mbayi kono a mbawa windu mbawa janggo, ɗum taki ala saago ɓe keddo e WhatsApp he. Wadde wawɓe windude wawɓe janggude ɓe eɗen jogui e mumen woɓɓe ganduɗa wonɓe toon to weyoji wawen ɗum ay kon dia en, eɓe mbawi windu koɓe humpatiɓe, kono saaha foof woda koɓe kocci ɓe gadda fuɗɗito fitinaji keesi garta, woɓɓe laawo ɓe eɓe duka eɓe ƴatto, ndeysan taw koye dow erreur ɓe jahata, tawa ko erreur ɓe jahata. Neɗɗo rewa dugde ina dugda eko anda ko ɗum woni, sa namdima ɗum dalilu ko dukat ɗo ko anda, o andi tan oɗo wi leñol ngol, te tawa ɗon ɗo wiyatno leñol ngol hay won e mabɓe tawaɗo o anda ɗon de gasinde holko wattidi hen. Kala ko ganduɗa jiiɗa tan ko ɗum yaaha firti ko ala ko ganduɗa hiɗum heeɓi noon matoɗa hen. Wadde eɗen ñaago bandiraɓe mawɓe ɓe ne ndenanta en sukaɓeɓe surtout ma toon to weeyoji to, woto ɓe gartir ko ganduɗa e ɗum adda haare. En ngala yaajede haare, dariɗo jamma ñalawma en ɓorni paɗe mum ina dooga, on so haɓama foolete. Eɗen jogui hen daliluji ha heewi, kono ɓurani en ko beela ma Allah wallu en yimɓeɓe mbatta heɗade, ɓe mbara seese, ɓe mbasa heeño. Kala ko neɗɗo anda wasa hen naat, kala ko neɗɗo famani salo hen yahni,
yimɓe goppa jeddi ɗi goppa duko ngo goto fof so fini yo ƴeew ko dawri so jippima kala ne neɗɗo so jippi ina safti ma won ko woƴƴi ɗum ko wona dugde ma won ko woƴƴi ɗum ko wona fooɗodirede leƴƴi ma won ko woƴƴi ɗum ko wona haalde ko wona gonga wadde bandiraɓe sehilaɓe ballodiren ballen ɓesguji ɗi ballen guure ɗe ballen dow o ha paamen nde wonɗo enen wonɓe dow he ko enen tigui goni to guure mawɓe to koko fecci kono noon yimɓeɓe peccotako ko ɓerɗe tan pecci mbaɗen feere ƴeewen rendinde ɗum beele eɗen gona neɗɗo goto jahden e jamanu o ko yahata ko woni jamanu ɓamtare ko noon tigui bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe on beltanama no fewi moƴƴere Allah e moon e en coynima ɗo ka Ibrahima Ali Ka min calminima ha toon to leydi Italie ko noonne Ba Aboubacry Ba e dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe e sikki ala Allah jarama on jarama en calmini weltare ɓiɓɓe fulɓe guila afa ha kodda gorko e debbo suka e mawɗo kadi ni on ñagama yafuya no fewi nde tawno leppi ɗi keewi kaalowo o andi tan ko amoni haala kadi ko haalata ko yiyande mum e miijo mum ngo o yii e nder haqqille mum kadi yoga hen ko o fawi guite e ɗaminade so tawi haalama ma won ko heeɓa hen walla ma won ko safri hen e ala kulli haalin eɗen calmina dental ngal foof e kuuɓal e en gardi yewtere he haaɗo ko en arɓe timminde aadi kono ina jeeya e waktuji paɗɗi seeɗa oɗo saaha ɗum noon ko gueɗe moon sehil moon musidɗo moon Mamadou Ibrahima Sow yo jaam e kisal wone men wona e ɓiɓɓe julɓe to mbawi wonde kala so tawi haala ka waɗi perguitte on ñagama yaafuya wona ɗum wonno hen fandare men wona ɗum wonɗo miijo men kono noon tagaɗo timmani so waɗi hunde ngakki ndeke ɗum kay jombani ɗum noon bandiraɓe kettuki malaki jaam ko guiɗo moon sehil moon Sow Mamadou Ibrahima Sow